wolu faale ma oui mama na haɗum ma ko sakki on andi mbiyawno hannde koye ye mama andi kam mi fuɗɗota haalgol to mbeɗu manno mama ka école mi yehi fi dossier ji anni ɓeni nannogo ko 1 million bo fiyo mi récupéré ɗi fof jonno mi faala o haalan papa am fiyo mi ɓe jonnam mbuuɗe mi yaana ɗi kadi base am yanda si tout va bien dans ta tête parce que min ha hande a faala ka goɗɗum ka nden suudu ɗo hay si ko mesel on haalanalam min ko ya inno ne mama papa jonnilan ɗo mbuuɗi mayn ɗo to lami sodoya depuis kamin koto hakkude ma e benma hiɗa andi ɗon jettila waɗi sengo min depuis aduna on dari mi wayrayno ɓiɗɗo debbo ko nene mo ƴettata njaati mais an ko min catti e ma a yiɗalam few non tu m'aimes pas franchement tu m'aimes pas non même pas mais lala miɗo jiiɓi andude ko no min ɗaɗala mi landanoma babe ma mbuɗi mama ɗum ɗon de ko non duwa landa goɓi noon ɗo andi papa na ɗo weldi haala fi mbuuɗi Omi woodi. haala e fi mbuuɗi tumɓe sonka Omi woodi landade. kono ko landano lamɓe ɗin ɗon si mi haali joni ɗo andi ñande ñande ɓinna ɓe ala ɗo mbuuɗi mi haala ɗo affaire inde 1 million tumɓe sonka mi énerve o men haɓa joni noon siko onon au moins to te compréhensible ko hodo ko ɗum waɗi kadi basin hiɗa arti tokorama laaɓi ɓernde han kono sa décidi hunde piwga ni ɗum ɗo ko ma goɗɗo waɗanama ko ma goɗɗo waɗanama mi wawantama ɗum ɗo miɗo jala mi wawantama ɗum ɗo miɗo welti mi wawantama ɗum ɗon miɗo muni innugo mi yaawi inna bemma yo ƴettu so mbuɗi jonnama a faala yo waran mi alanama ɗum ɗon few ɗum ko ta ko ngal naati giyagal s'il te plaît non min go ɗum tummi landi yo na onon jonnatala mbuɗi ko yon jeejana baabe gam ɓe jonnalanina par ce que somi haali joni ma ñam ɓe yaha ɓe sonkana directeur jom ɓe ɗumanno ɓe haalna mo haalaji ɗin fof onon jeejanenan ɓe jonnalan mbuɗi ɗin fi je allah ne peux pas ça te va mi wawata ɗamay gaddi hunduko gaddi na haala montagne woni hakkude mo haala taatana ɗum de si falaka ya énervant ka bimbi ɗo feƴƴoyaka école janggoya par ce que ta cours aujourd'hui feƴƴoyaka là ça sera compliqué parce que avec mon père là moi c'est pas facile pour moi dit ay niiɗa ƴoƴi kono min nden ƴoyde ma warsata e yan ka gandi nini a tawa e kanko e ben makko ɓe haaɓi Babeng, nah. Oh, nama ada dong. Wan ini muda. Budi. Wan ini kau mau kau tanya? Kau nama ada? Jarang kan. Oh. Mama Ari. Hah? Ari. Jodi. Fando mari. Baru kau jauh tama. Tak andi. Korleji ɗo o tagaɗo koye muñno heɓa teddungal Kono woni. wa pay Okay. ko wonɗa compagnie fof quartier ɗo hono tindirma e teddungal ɗo ngal teddungal lawade miɗo mijandi ma gu Oh. hande a janɗi a heeɓi tu hande ɗa madduɓi nogay nene ma ala ɗo nene ma indi kanko wata wonde ɓawol gueseli men ɗe Fouta mi indi mo min ala ko moɗa toon fi yon ɗum a wata go joɗoɗa toon ala ko wallitoɗa ka Kono mi woni. wonay ɗo mi yaka jullirde min waɗa contribution ji no gasa meɓɓay toon komo wata fe indirgol ɗo allah kadi waɗa sabo e ma ka Kono woni. e mi jugi nécessaire komi faala yewtugol Oh. mi falama kañumno ya jombo mi falama ya ɓandu sonnade Allah na ba. mi faala ya jombo hara ɓenguma wallitoto len ɗo piiji goo wono no yaltirɗa ɗo ni a wona ha serveur une si arta si a jombi a hewta 18 heures tawa ñiri ma felo jippi Oh. allah ɗa ɗa débridade seeɗa goɗɗo ala ko bunganama fi dépense ndaaru kisan fi arɗene laaɗo jomba nani nani Joni Na. simi yi mo vala. Mi holle. o mi ari mi ɗaɓɓanima ɓa jiwo ɓiɗɗo jajan on won ɗon dibre ka to dibre ka to on ɗon ko on no ari mi faala ya resu on non ko siɗɗo men Allah joni.
simi yidi mame yida men yewto ba na la joni mi nela naymo wala ga mi yeya ɗo e kiliyaɓe ɓe ɗumana jarama nani Allah marsi amina amina jarama sutta ɗum noon andita écoute a sutti ɗum à chaque fois ko ɗo ala ko min naalima ya wattan yila e piiji ɗi jokkoɗa ɗin an kadi joƴƴintin hakkil ma ki ñande o ñande ko finance goɗɗo financement woye fenade woye tun hande kadi mi watta ɗum non papa ɗo wirde anani ko min ha hande a landaki lambuɗi misali ka landike lambuɗi misali mais papa transport janni hakkude ɗo kay ko nde mi wata faɗɗo sport seeɗa nini jonde la fiala so dimi amay na ɗoɗo ko dimi ɗo noon mi ñawde mo sa gollude tun nettay gasi aɗi addonde ɗo o way ko dimi a tutala en joni si Allah ja merci nani Hey, Kylian, Kylian. no an kadi da fiddi Mi noddima ha mi na ronki. ɗum sike mi haalanima silan faala ma sodande mi ara mi tawa ka wonɗa ɗo mi sooda ɗini faala ka sodde tonji ayande mi ari mi soodiɗa donc mi sottanini ɗini papa no sonnila jonci ça va Goɗɗo majjirama? mi fus majjiraɗo Kylian, ɗini fus majjiraɗa kon waɗi ɗo fiddi sustayide goɗɗo no feɗɗi Hey, na sodugol. Bilberi. Joni hakkuto lamboy. Abolam bro. Na ba no kay kol mon dara ko mbo jeri. Nyande do traverse le groupe mon nyande do traverse on groupe on do majji quoi. Mi hocci mi noddu ha mi ronki. ha moccari la jakandi kaydiri ko attestation an onni ka bak babe nganginena ngala ko men gera men tabbitindi kaydiri ha men ronki en ba jarama Mi noddima nyande do ko feddino da mi fama la sikude son jaylan to fi sodu go dokkituma do ko fi ndi do parce que fi on non nyande min mi andi ko on groupe on no traverse de dum do yandi an dum men timba client client jima ko du wadi mi dum manni ma quoi. merci beaucoup jarama nani allah ko ko falda danda ma ko da merci beaucoup nani werti ke mo jalo ande ko no indende Ko bama ne la joni jonna numéro ma atta sim besoin ke go ngana kana en ba jarama en ba yantani ke ma ani awa ari ya men ni mo wondi to merci beaucoup nani yo mi kanya ka tu ni yo mi ana ne Bilberi. Ai client so de. Ah? Sambara kele. Ah no. Allez, faites-le, tu go.